Dundarankooji nayi re'ayɗi dewgal ko yaawi sut. Musidɓe, on salminaama, on tolnaama. Ko ɓiɗɗo mon, miñan mon, Mariama Siri Ba, hewti hannde kadi ɓannginangol en ngaluuji ƴoyreeji woowuɗi ɗin. Jaajiraaɓe e kotiraaɓe, si en wi'ii dundarankooru, hiɗen anndi ko neɗɗo hurmuɗo, neɗɗo toode, wonduɗo e masiibo, warayɗo, warirayɗo no kaaniri wonde e nooneeji warngooji ɗin fof, haray on ɗon hino wondi. Si en artii ka wondigalji, woni ka dewgal, woni e kala façon wondigal, ɗii dundarankooji ɗoo ɗi nayi, si tawii on noddii ɗi maa hiɗon wondi e majji, yo on anndu wondigal mon ngal, on re'ay ngal woni. Wonde re'iron ngal no kaaniri, no hulɓinori. Dundarankooru aranuru ndun ko feloore ka wondigal mon, tentinii ka dewgal. Fanni maa hiɗon wondi e felugol mo wonduɗon on, yo on anndu ko bonnugol wondigal mon ngal fokkintinɗon. On sikkay non goy haray hingal ɗoo haanii, kono haray ko hoore on woni ɗon, ley on fow gaynii no ñolugol. Ɗiɗaɓun ɗun, ko cippintingol mo wondi, townintinaare faydi, ko dundarankooru ɗimmooru ndun ni. Mo wonduɗaa on, hiɗa yawitii mo, ɗa cippintini fii makko haa ko tawata si o wowlii, a jentotaako. Si tawii wonii ɗa wowlande mo, hiɗa wowlirande mo wa linsere. Si tawii wonii o addii haqqille makko, feere makko e fee kala baŋŋe e wondigal mon ngal, hay a jentotaako, sakko na anndaa si tawii wonii ko haqqille moƴƴe e si tawii ɗe moƴƴaa. Nduu ɗoo ko dundarankooru kadi hulɓiniindu, tawaandu e wallitotooɗo neɗɗo re'ugol wondigal ngal haray e no kaaniri. Musidɓe, dundarankooru tataɓooru ko ko français wi'ata kon être sur la défensive, wono en wi'ay dartagol. Kala ko tawata mo wonduɗaa on wullitike e hoore maa, o ari o wi'ii ma ko to kaari, on waɗii lan ɗun ɗoo mettii lan, maa ɗun kaarijo, a waɗii lan ɗun ɗoo welaali lan, maa ɗun miɗo faalaa yaa accu ɗun ɗoo. Wattina on haqqille e fee baŋŋe e wondigal mon ngal. Ko oo ɗoo faaletee yon waylu maa yon moƴƴintin, kono saloɗon jentagol, wonon e dartagol. Dartoroo honno? Hiɗon mari toujours ko yewton, on jentotaako. Hiɗon mari toujours onon on bonnataa, on heɗotaako sakko na faamon, hiɗon dartoo tun. Hiɗon justifiyo, defandoo tun. Dundarankooru nayaɓiiru ndun, jaajiraaɓe e kotiraaɓe, ko sokagol hara wowlataa. Wonduɓe si no wondi, yewtere maa doga hakkunde maɓɓe normalement. Si tawii wonii yewtere dogaali, haray ko re'ugol wondigal ngal wonaa. Wonno non wowlanooma haa on tigi ronki. Kono si tawii wonii ngal baafal yewtere sokaama, a anndataa ko honɗun muusata mo wonduɗaa. Haray toode hannde kadi goɗɗun accitiima muusude. No tawaa e dundarankooji kaanuɗi ɗi tawata re'iray dewgal e hoore no kaaniri. Donc dewgal ko yewtere. Si nden ɗon sokike, haray piiji ɗin fow daroto. Ko ƴiiƴan ko ko duwaa dogugol, e ɗan dogira e hoore no kelɗiri. Musidɓe, si ɗon faalaa ekkitaade re'ugol ɗii dundarankooji ɗi yewtuɗen ɗoo, haray ɗon waawi winndagol e oo formation. Maa ɗun aron ƴetton accompagnement privé walliteede hara ko onon tun. Formation groupe heso le 21, le 31 du mois janvier, inchallah. Haray hiɗon sabbaa. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.